اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. Haa jooni, banndiraaɓe, ko musidɗo men Alhaji Mahmoudou Dia mo ngoowɗen heɗaade e hono ɗee jeewte Allah wi, Nelaaɗo Allah wi, Cheikh Tidiane wi. Haa jooni ngonɗen koye qissatul Isra'i wal Miraj. Jamma Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ɓurɗo mawnude e jammaaji makko, so wonaa jamma jibineede makko, jammaaji makko keddiiɗi ɗi fof o ɓuri mawnude. Omo jogii jammaaji noon ina keewi, jamma Isra wal Miraj, yiidoyde e Allah, tagoore Allah yo ar nooto Allah. Kanko tan meeɗi dañde gila baaba Aadama. Ko adii baaba Aadama ɗum meeɗaani dañeede, caggal mum meeɗaani dañeede, wonta dañce haa yawmal qiyamati. Koye jammaaji makko mawɗi jeyaa, jamma Laylatul Qadri mo Allah wi khayrun min alfi shahrin, ñande heen Qur'aana telli. Hono o jamma ne kadi meeɗaani dañeede. Jamma nisfu Saaban, ñande 13 lewru Saaban, Allah wi kanko tefanta kala wonɓe e leydi. 14, Allah wi kanko tefanta wonɓe asamaan. Ñande 15, Allah wi wondiri manngu mum e teddungal mum, kala ko tagno e tagoore harmini aljanna haa leñol makko hedda. Ɗum kadi ko jamma nisfu Saaban. Ndeke o jamma ne kadi jeyaa koye jammaaji mawɗi e jammaaji Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñande ñalla Arfa, jofta waala Musdalifa, Allah kadi ina wasoro ɗum, leñol ngol no wasoro ɗum, maana ene malaykaaji. O jamma koye jammaaji mawɗi e leñol ngol jeyaa. Ñande waala balɗe 30 kooraama walla 29 lewru koorka, yimɓe mbaaldi hankadi taƴi lewru yiyaama, janngo ina ndawana kucca e joomum en no njaafa bakkaat, jeyaa koye jammaaji mawɗi, sabu ina rimɗine ñande heen, maana 700 000 ko rimɗinanoo sowre gila koorka darii haa ndeen. Ɗum ne koye jammaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mawɗi, maana haa jooni jeyaa. Noon kadi maana jamma juulde koorka. Ndeke noon, jammaaji Nelaaɗo ina keewi limotaako. Oɗo jamma Laylatul Isra wal Miraj, maana kanji fof ɗon so ɗi ndenndi, jamma jibineede mo ɓuri mawnude, sabu kanji fof maana ne sonno jibinanoo ko kanji fof ɗi dañetaake. Haa jooni ngonɗen koye qissatul Isra wal Miraj, oɗo bannda woni juz'u sani, ɗimmiijo o so Allah haaji. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, nde njaaduɗen e makko dow nde, yaama hakkille won ko yejjiti. Nelaaɗo wi, nde ŋabbi e dow arsi, o tawi asamaanuuji jeeɗiɗi e leyɗeele jeeɗiɗi so mbeddaama e arsi, ma wano cola feggere ma siwatinno mbaɗa e maayo geej. Noon wayata famɗude. O wi nde o ŋabbi e dow kursi, o tawi asamaanuuji jeeɗiɗi e leyɗeele jeeɗiɗi e arsi, so ko renndi weddaama e dow kursi, ma wano cola feggere ma siwatinno. Leydi aduna ndi fitte haa laaɓa, joƴƴina heen, ƴeewa so tawi ne heewa ɗum walla ne yolba. O wi o tawi maana haa jooni kursi ko kaŋŋe biyeteeɗo zabarjat. O wi kaŋŋe o ko kecco. O wi malaykaaji ina ndoondi ɗum. O wi malaykaaji ɗi mbiyetee ko kurbiyin. O wi malaykaaji ɗi gooto heen fof ndiwri njaawndi ina diwa hakkunde nofru mum e walabu mum duuɓi 800 yettaaki ɗo haaɗi. Malaykaaji ɗi ina ndoondi arsi o, ɓe naamni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "A, kursi mo min ndoondi o hono wayi?" Nelaaɗo wi, "Mbele njiɗɗon ko jalkitde mi?" Ɓe mbi, "Alaa. Gila kursi o fawa e daaɗe amin min ndoondi, min meeɗaani hooynaade dow, woto gite amin e gite Allah kawrude, min meeɗaani yiide no wayi." Nelaaɗo wi, "Mbiɗo yaɓɓa heen, mbiɗo wondi e botuujam. Kaŋŋe o ko kecco, mbiɗo lofo, mbiɗo haalana ɓe, mbiɗo wiya ɓe ɗo ko luulu, ɗo ko yaaquuta, ɗo ko marjaan." Ɗum jeyanoo maana koye geɗe dow ɗe. Haa jooni ne jeyanoo e geɗe dow ɗe. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi nde kuccinmi e joomam, o wi ngaandumi e hooram, holno calminirtumi joomam, tawde ko jooni min mi ɗo arde. Allah lonngini mi konnguɗi ɗiɗo, maana mbimi attahiyatu, koofe, e lillahi woodani Allah. Aɗɗeyibaatu, konnguɗi uurɗi, lillahi ngoodani Allah. Assalawatu, yurmeende huɓtidinde, lillahi woodani Allah. O wi, ndeen mi wi ni, kaalmi ɗum haa gasi, maana Allah wi mi, "Assalamu aleyka, kisal yo wone ma, ayyuhan nabiyyu." Rahmatullahi, yurmeende Allah, wa barakatuhu, yo wone maaɗa aan Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. O wi Allah salmitiimi ɗum. O wi Nelaaɗo, o wi keɓɓitiimi, mbiimi, assalamu alayna, kisal mbaɗɗa e am ngal. Wonno jogorno wiide, Iblis ne leydi njeeɗaɓiiri ummini hoore, wi jooni jooni kaangaɗo o duwano yimɓe fof mi naata heen. Jibrilu wi salihina, Nelaaɗo refti heen, wi wa ala ibadillahi salihina, moƴƴuɓe. Iblis leltini hoore, wi ndeke mi jeyaaka heen. Ɗum woni tahiyatu lillahi, ko geɗe tati ngoni heen. Heen feccere haali ɗum ko Nelaaɗo Allah, heen feccere haali ɗum ko Allah, nde feccere haali ɗum maana ko malaykaaji, sabu ko Jibrilu tindini mo, o refti heen. Ɗum waɗi salminaandu maana ko sunna, jaabaade salminaandu, salmitaade ko farilla, sabu ko Annabi salmini Allah, Allah salmitii mo. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ɗum jeyanoo koye geɗe dow ɗe, haa jooni koye Laylatul Isra wal Miraaj, haa jooni maana ngonɗen. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi, ndeen mi ari, ñaagimi Jibrilu e yamiroore joomam, yo mi naatoy maana aljanna. O wi naatmi e nder aljanna. O wi njiimi cewle nayi ina ndoga. Maana nde ɗo sewnde ko ndiyam, nde ɗo ko kosam ɓireɗam, nde ɗo ko njuumri, nde ɗo ko sanngara. O wi mbiimi Jibrilu ko ɗe cewle ngoni? O wi mi anndaa, ni tawrumi ɗe gila tagami haa jooni ko ni ɗe ngoori. Nelaaɗo wi ndewmi e cewle ɗe haa ngarmi ɗo ɗe njaltata ɗo, malayka ne jooɗi ɗon ne reena. Mbiimi malayka o ko ɗo e cewle ngoni? Malayka o wi Allah joƴƴini kam ɗo ko hecci Adama duuɓi 700,000. Mbiɗo jooɗi ɗo, mbiɗo reena, kono mi anndaa ko itte ɗe ɗo, mi anndaa ɗo ɗe njahata, mi anndaa ɗo ɗe ngummi, e ɗeni ndoga, mi anndaa ɗo ɗe payi. Nelaaɗo wi ndewmi haa tawmi ina waɗi gudde nayi. Heen wuddere wootere yaltata heen ko kosam, ndeya ko njuumri, ndeya ko ndiyam, ndeya ko sanngara. Tawmi ina winnda, "Bismillahi arrahmani arrahimi." Bismillahi, miim o, wuddere nde, ɗoon ndiyam ɗam yaltata. Allahu o, haa saqiiru o, wuddere nde, ɗoon njuumri ndi yaltata. Arrahmani, miim o, ɗoon maana haa jooni, maana kosam ɓireɗam ɗam, maana ko ɗoon yaltata. Nayaɓiire nde, maana haa jooni ko ɗum woni caangol ndiyam, ɗum woni Arrahimi. Ɗum noon kala mo wi bismillahi arrahmani arrahimi, alhamdulillahi foofaani, ma yare majji kanji caalli nayi ɗi. Ɗum woni sababu masala mo Cheikh Tidiane Sarif luurde e Almami Malik. Almami Malik, puɗɗortoɗa tan ko alhamdulillahi rabbil alamina, telloɗa, a bismotaako. Sa fayi noon, sa bismaaki, julde ma bonat. Cheikh Tidiane noon wi tawde on hadis na selli, kala mo wi bismillahi rahmani rahimi, alhamdulillahi, a foofaani, ɓanndu ma ne haɗma jayngol, o wi kanko o woppata ɗum, almuudo makko ne woppata ko. Ɗum woni sababu o. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi njaami, tawmi ko worɓe ɓuri heewde e nder aljannaaji. O wi cakkitinimi Jibrilu alayhi salam. O wi mbimo mbiɗa yiɗi yiide jayngol jahannama e ko woni e nder heen. O wi Jibrilu ñaagi Allah, o wi Allah hokki yamiroore, o wi paami jayngol jahannama. O wi tawmi ko rewɓe ɓuri toon heewde. Tawmi maana cukuli jubbi ina kaɓɓa, maana haa jooni joomumen ina mbelta, ina keddi ɓalli mehi. Mbimi Jibrilu ko ɓe mbaɗi? O wi rewɓe resaaɓe heddotonooɓe koye mehe, ɓe cuddata cukuli mumen. Ni ɓe ngoori haa yawmal qiyamati, nde ɓe puɗɗa ñaaweede ɓe lepte. O wi tawmi rewɓe, maana enɗi mumen ina tufa, maana tufirɗe jamɗe ina ligga, eɓe mbelta e jayngol. Mbimi Jibrilu ko ɓeeɗo ngoni? O wi ɓeeɗo rewɓe ngoni rewɓe yahatnooɓe ina muynina ɓiɓɓe jananɓe, tawa yummum en njamiraani, dewle ina karma janngo e jam, ngannda heen jogotɓe resondirde. Ko ni ɓe ngoodata haa yawmal qiyamati, hade maɓɓe maana ñaaweede. O wi njaami, maana haa jooni yeeso. O wi njiimi, maana haa jooni fedde worɓe, maana eɓe tiimi, maana e ƴulɓe jayngol jahannama. Ɓe ñaama haa kunuɗe keewa, haa deedi keewa, ɓe ngukkita, ɓe ñaama kadi goɗɗum. Mbimi Jibrilu, holko ɓe worɓe ne mbaɗanta ni? O wi ɓeeɗo ngoni woppannooɓe rewɓe daganiiɓe ɓe, ɓe paya maana e ko harmani ɓe. Ɓeene ko ni ngoori haa yawmal qiyamati, maana nde puɗɗa ñaaweede. O wi njiimi, maana yimɓe yanooɓe no yanooɓe kaaɗi ni, maana njana haa ɓooya, ñoƴƴe kadi maana haa jooni ummito, ina pukkoro bannge nano, ina pukkoro bannge ñaamo. Mbimi Jibrilu alayhi salam, ɓeeɗo ne holko ngoni? O wi ñaamannooɓe riba, ɓeene ko ni ngoori haa yawmal qiyamati, maana nde puɗɗa ñaaweede. O wi njiimi worɓe, maana ɗemɗe mumen ina njalti haa pawe becce, ɓe ƴakka ɗemɗe ɗe haa ngojja ƴiiƴam haa ɗigga, Allah kadi watta ɗemɗe ne ngorno. Mbimi Jibril alayhi salam, ɓee ɗo ne maana holko ngoni? O wi seedotonooɓe fenaande e haalannooɓe ko woodanaani ɗumen. Ɓee ne ko ni ngoni haa yawmal qiyamati, nde Allah fuɗɗa ñaawde ɓe, ngaan saanga, maana so welaama waɗa e jayngol, so welaama maana waɗa e yurmeende. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi njaltumi, miɗo wondi e ceniiɗe, miɗo wondi e kulol, miɗo wondi maana haa jooni e kaawisaaji. Rasulun bil haqqi sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi miɗo wondi e Jibrilu alayhi salam, o wi min telli, o wi amin kepti, maana haa jooni Buraak. O wi ndeen min ngari, maana e Buraak, o wi mbaɗɗiimi no mbaɗɗorinoomi, o wi min telli, o wi min mbeeyi hakkunde leydi asamaan, o wi tiimmi, maana e Yaajuuja e Maajuuja, ko leñol, ko ɓe ɓiɓɓe baaba Aadama, njool e maɓɓe ko dira e feccere, daɓɓo e maɓɓe ko dira gooto, njaajeendi gooto e maɓɓe ko diraaji 300. Gooto e maɓɓe so na lelo, wertat heen nofru, suddo wondu ndu. So gooto e maɓɓe maayi, ɓe ñaamat ɗum haa ɓe laaɓa no mbare kon ni. Te ko ɓe tagoore, ko ɓe ɓiɓɓe baaba Aadama. Hay gooto maɓɓe wonaa juulɗo. So Allah na gayna winndere nde haa laaɓa, so ko tawi henndu ndu wutti, ko maayatnoo ko maayi haa gasi, Allah maana haa jooni tellina ɓe, ɓe ñaama kala ko hecci ɗe yeeso leydi haa laaɓa, haa wiya cer, ɓe njarto maaje ɗe haa gasa haa laaɓa, kamɓe ne Allah duña maɓɓe henndu, ɓe puɗɗa maayde. Caggal muɗum, diwe ngara ne mbiye Samba alaa daaɗe en, ƴetta ɓe, mbeddoyo ɓe maana haa jooni maayo, caggal muɗum maana nde darnga fuɗɗa daraade caggal mum. Ɓeen mbiyetee Yaajuuja o Maajuuja. Ko ɓe ɓiɓɓe baaba Aadama walla Nuuhu biyeteeɗo Yaafas. Ɓe njalti koye Yaafas. Maana kamɓe, Nelaaɗo wi, noddumi ɓe Lislaam, ɓe njaɓaani. Kamɓe ngoni ɓe Zulqarnayni uddunoo caggal pom. Kala jamma, ɓe mbaala ŋeefde pom o haa waɗa cereeli, ɓe mbiya, "Janngo so Allah jaɓii, so jaɓaani, en njaltat." So ɓe pinii, ɓe tawa pom wontii no wonnoo. Ñande Allah welaa, ɓe mbiya, "Janngo so Allah jaɓii," ɓe tawa pom no woni no wornoo. So ɓe pinii, ɓe ŋeefa, ɓe njalta. Nelaaɗo wi, mi noddii ɓe Lislaam, hay gooto maɓɓe jaabaaki. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, ɓennumi, miɗo wondi e Jibriilu alayhi salam. O wi, mbeeymi, min ngarti e Baytal Muqaddasi, emin pewti maana Makkatal Mukarrama, mbirtiimi sete, maana haa jooni Quraysh, yaanooɓe jiggoore Baytal Muqaddasi, maana leydi Dimaska Saam, toon ɓe keewnoo jiggoyaade, sete ina heewi, eɓe majjira ngelooba maɓɓe. E nder jamma he, mbiimi ɓe, ngelooba mon nani nokku nanngam, caanngol nanngam, so on ƴeewi mo on taw toon ngelooba ba. Maana ɓe nani daandam, kono ɓe nganndaani hol kaalduɗo e maɓɓe. O wi min njawti, o wi maana min ngarti Makka, eɓe ɗaani maana jamma, ɓe cuwaa taw finde. Allah haaji, Nelaaɗo Allah, sallallahu taala alayhi wa sallam, Allah findinii mo. Ina wonnoo aada Abu Jahli, omo wiyee Abal Hakam, sabu canndallaago, o wiyaa maana ene Baban Majjere, kono Abal Hakam wiyaama maana ene Abu Hissam, ɗum woni innde makko. Kanko e Nelaaɗo maana ɓe ngoɗɗondiraani galleeji. Kala subaka mo fini, o nanngat siis makko, o joƴƴina e damal galle Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. So Nelaaɗo yaltiino fayi Kaaba, o wiya, "Mamadou Biliwel, holko koynuɗaa kadi hanki?" So won Quraana telli, Nelaaɗo haalana mo haa gasa, o wiya ɗum ko fenaande, o yaha laawol makko. Haa ñande heen, o wi, "Mamadou Biliwel, holko koynuɗaa kadi hanki?" Nelaaɗo wi mo, "Jamma hanki dey, mi yehii Baytal Muqaddasi." O wi, "Nelaaɗo, ndee ɗoo fenaande, aɗa suusi haaltude ɗum e dow Quraysi en to ndenni?" Nelaaɗo wi, "Mbiɗa suusi." Allah haaji kisa, ko kanko noddi Quraysi, kanko noddi Bani Haasim, kanko noddi Bani Kinaana, kanko noddi maana en awlaadu Ismaila, kanko noddi Bani Hawazin, kanko noddi maana Bani Saadiya, kanko noddi denndaangal kinɗe Quraysi, leƴƴi maana 12, kanko noddi maana Aws, kanko noddi maana Khazraj. O renndini maana leƴƴi juulɓe ɓe, e heeferɓe ɓe, e naafiqeeɓe ɓe, e moƴƴuɓe ɓe, e bonɓe ɓe, e rewɓe ɓe, e worɓe ɓe, e sukaaɓe ɓe, e mawɓe ɓe, fof kanko renndini ɗumen dingiral gootal hakkunde Safa e Marwa, kuccite Kaaba. O wii ɓe, mbiyannoomi on ko oo ɗoo Muhammadu Bileejo, ñande fof omo haalantunoomi fenaande, fenaande nde ina heƴa ƴam. Mi wiya mo o feni, mi ara mi haalana on, onon ne mbiyon o feni. Hannde noon o haalanii kam fenaande, ndee ɗoo kam ɓurtii kam doole. So omo suusi, yo haaltu ɗum e dow mon, onon fof nanon. So tawi kamɓe fof ɓe njooɗii, juulɓe e heeferɓe e naafiqeeɓe, moƴƴuɓe e bonɓe, rewɓe e worɓe. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari haa dari hakkunde batoye. O jooɗii, Quraysi en taari mo. Abu Jahli wii mo, "Yaa Muhammad, haaltu ko kaalnoɗaa." O wi, "Naamno ko naamninoɗaa." O wi, "Mbiimi, holko koynuɗaa hanki?" O wi mbimi hanki mi yeehi Baytal Muqaddasi. Kamɓe wonɓe ɗon ɓe fof, ɓe meeɗi yaade Baytal Muqaddasi. Nelaaɗo meeɗa toon yaade hay laawol gootol. Hay gootol meeɗani toon yaade. Meeɗi yaade Sam, gootol njulaagu arti, kono meeɗa yettaade Qudsi. Maana ɓe naamni, ɓe mbi mo, tawda meeɗi Baytal Muqaddasi. Minen fof emin nganndi toon, min meeɗi toon yaade. Aan a meeɗaani toon yaade hay gootol. Sifano min Baytal Muqaddasi hono wayi. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam woni e kaawisaaji Allah, woni e ceniiɗe, maana ina haalda e maɓɓe. Ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maana turiiɗo, ina wiya ina haala, Jibriilu alayhi salam, o wi ñande heen o tampi. Sabu nde Nelaaɗo naamnaa nde rewi Baytal Muqaddasi ko jamma, refti ɗoon ko jamma, meeɗaani yiide wuro ngo, anndaa mbeddaaji wuro ngo, anndaa laabi wuro ngo, anndaa no jamaa ka darori, anndaa no galleeji ɗi darori, hay huunde anndaa heen, rewi ɗoon ko jamma, arti ko jamma. Ɓe mbi Nelaaɗo yo sifano ɓe no wayi. Ɗum noon Nelaaɗo wonde e jaakre. Ɗo ƴuri ɗo, Allah wi Jibriilu alayhi salam, jooni jooni, hollu Nelaaɗo Baytal Muqaddasi. Jibriilu nanngi Baytal Muqaddasi haa laaɓi, waɗi ɗum e mbaadi suuratu wayno portale. Wuro ngo haa laaɓi, ɗo Nelaaɗo turi ɗo, o waɗi yeeso mum. Nelaaɗo, maana woni e haalde, jamaa ka ɗo woni, mbedda maani ɗo woni, lekki maani ɗo woni, ɓunndu nanngam ɗo woni, woyndu nanngam ɗo woni, galle kaari ko ɗo woni, ɗo en woni jamaa, ɗo woni jumaa, ɗo woni miira, ndu salndu ko ni wayi, o annabi kaari ɗo juulanno, o annabi kaari nguru mo satalla mum ko ɗo woni, eɓe keɗi. Abubakar Siddiq tawaaka jonnde nde, haa gooto e juulɓe kono ko naafiqi yalti batu ngu, fotte e Abubakar Siddiq. O wi Seydina Abubakar, Abubakar wi naam, o wi gondiɗo men waɗi bone. O wi ko woni? O wi Muhammadu wi e jamma he yehi Baytal Muqaddasi arti. Abubakar wi min, hay so o winomi ko o yehi dow asamaan arsi e kursi mami jaɓ. O yetti. O wi ya Rasulallah, ko mbiɗa? Nelaaɗo wi, mbimi ko mi yehi Baytal Muqaddasi e jamma he. O wi mbimi hay sa yehino arsi e kursi ko noon mbinoɗa mami jaɓ. Nelaaɗo wi mi yehi kisi arsi e kursi. Ɓe mbimo eeyi. Ɗum noon min naamnaaki ma arsi e kursi, min naamni ma ko leydi, haalan min Baytal Muqaddasi. O haalani ɓe Baytal Muqaddasi, o sifi no woori haa laaɓi, eɓe nganndi ko goonga, eɓe njanana, kono ɓerɗe ɗe maana njeddi, sabu ngay añanaago e haasidaagal. Ɓe mbi mbilew ma ɓeydima, ɗum ɗo ko mbilew tan. Abubakar Siddiq, ɓe mbi mo aan, hono mbatta haa njaɓana Muhammadu, wonde yehi Baytal Muqaddasi e jamma he, arti yimɓe ne ɗaani, walla yehi arsi e kursi, yehi asamaanu jeeɗiɗi, hono ɗum amnorto ɗanngal hakkunde ɗo e asamaan, duuɓi 500, tekkeendi asamaan, duuɓi 500, hakkunde mum e goɗɗo on, ɗanngal duuɓi 500, haa jeeɗiɗi ngasa, haa arsi e kursi, haa ardul simsima, haa wirngallo 10 niɓɓere, haa wirngallo 10 annoore, haa maaje 10, maana haa jooni niɓɓere, maaje 10 annoore, haa wirto Sidratul Muntaha, haa yinndo e Allah, hono ɗum amnorto e jamma he? Abubakri, aɗa jaɓanamo ɗum? Abubakri, mi jaɓi. O wi, yimɓe ɓe mbi mo, holko woni sababu aɗa jaɓa? O wi woni sababu mbiɗo jaɓa ko jamma fof mbiɗo juulanno darɗe 100. So mi gayni mi dursito hijibaaji 20. So mi gayni hawra e fajiri feeri mi juula subaka. Jamma hanki mi juuli darɗe 100, mi dursitima hijibaaji 20, te mi jottima waktuuji ɗiɗi montor nde fuɗɗi weedde. Ɗum noon, mbiɗa anndi jamma o won sababu ko ɓeydi e jamma he, leeruuji ɗiɗi ɓeydaama heen. Ɗum noon mbiɗa jogornoo so weeti, mi naamnoo Muhammad, holi sababu Allah ɓeyde e jamma he te meeɗa ɗum waɗde? Nelaaɗo jahol mum wonnoo ko leer, gartol mum wonnoo ko leer, ko wadda ko e ko haalda ko fof hawrunoo ko leeruuji ɗiɗi. Ɗum waɗi nde o serta e Jibril, wi mo mbar sa yehi ma haalan yimɓe ɓe, o wi ya Jibril, ko njiimi ko e ko mbaddami ko, miɗo suusi ɗum haalande yimɓe ɓe. Jibril wi mo, aha, sa yehi haal, so windande nde fof yeddi, ma Aboubacry jaɓ. Ɗum waɗi Aboubacry jaɓi, malaykaaji tolni to dow asamaan, ina mbiya maana Aboubacry gooŋɗi, o innira Siddiqu gooŋɗuɗo, kanko gooto woni e leñol he gooto seedo jaggire worɓe ɗiɗo. O innira Siddiq, o wiyetenoo e jamaanu jaahiliyankaagal ko Abdul Kaabati, haa ɓooyi o wiya Abu Quhafa, bammakko wiyetenoo maana haa jooni ko Abi Quhafa, o wiya maana ni Ibnu Abi Quhafa. Nde o gooŋɗini Allah, o innira Siddiq. Kanko wiyetee afo diine l'islam, kono noon koye dow maana. Afo diine l'islam ko Khadija, o adii gooŋɗinde Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Kanko woni hammadi diine l'islam. Samba diine l'islam ko Ali ibnu Abi Ɗalib karramallahu wajhahu. Bamum e bamum Nelaaɗo njiidi yumma e baaba. Nelaaɗo nelaa ko altine, o juulde mum ko talaata. Khadija noon, hay darnde wootere Nelaaɗo daɗaani ɗum. Abubakri Siddiq, kañum woni Demba l'Islam. Tawde noon, Khadija ko joom suudu Nelaaɗo, Ali ko miñum Nelaaɗo. Kanko Abubakri o hokka manngu, o wiya kanko woni afu diine l'Islam, o hokka manngu. Ɗum woni sababu Abubakri Siddiq, maana wiyeede afu diine l'Islam, gadiiɗo gomɗin Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanko noon, o anndondiri e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, omo yaara e duuɓi 18. Nelaaɗo Allah ina yaara e duuɓi 20. Nelaaɗo hecci mo ko duuɓi 2. Maana haa jooni, gila ndeen, o meeɗa yiide mum sikki, o meeɗa dañde mum sikki, o meeɗa dañde mum sikkitaare, hay laawol gootol. Ɗum waɗi nde noddi ko noddi ko tan, kanko maana haa jooni o jaɓi. Kanko Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Ɗum waɗi o wiya Siddiq, batu ngu gasaani haa jooni. Batu ngu gasaani haa jooni, eɓe ngoni e haalde. Haala ka yehi haa juuti, haa woɗɗoyi, naamne keewi. Eɓe naamnoo Nelaaɗo, Nelaaɗo no jaaboo. Eɓe naamnoo Nelaaɗo, Nelaaɗo no jaaboo. Haa gooto jiyaaɗo Allah ummii, o wi, "Ngoppidee kam e Muhammadu, min ne mboɗo jogii naamnal, mi naamnoo mo." Ɓe mbii mo, "Naamno." O wi, "Yaa Muhammad." Nelaaɗo wi mo, "Labbayka." O wi, "Ummo daro." Nelaaɗo ummii darii. O wi, "Toŋ koyngal ma ñaamal ngal." Nelaaɗo toŋi. O wi, "Toŋ nanal ngal ne." Nelaaɗo wi, "So mi toŋii koyɗe ɗiɗi fof, holko ndarortoomi?" O wi, "Mo ngannduɗaa so toŋii koyɗe ɗiɗi fof yanata leydi fukko, waawaa daraade. Hono yaade dow asamaan? Te seŋaani bibje, wonaa malayka." Kamɓe fof ɓe peɗɗiti jaleeɗe, ɓe piindiri cuuɗi, ɓe mbii, "Oo de kam fooli Muhammad." Nelaaɗo jaabaaki mo. Nelaaɗo weddii gite muɗum e batu he haa soyni Limaamu Ali ibnu Abi Ɗaalibin karramallahu wajhahu, ɓawla nguru, tekka yeeso, sukka waare, wojja gite. Maana haa jooni oolɗa ñiiƴe. O wi sagata so ñiiƴe mum oolɗaani, so batu bati ittantaake geɗal. Seydina Limaamu Ali ibnu Abi Ɗaalib karramallahu wajhahu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeeƴi gite mum jane makko. O wi Limaamu Ali, o wi labbayka ya Rasulallah. O wi wal kulli su'alin jawab. Naamnal fof ne jogii jaabugol. Oo ɗoo ko naamnii-mi ko, Allah wiyaani yo mi jaabo mo. Ko aan Allah wi yo jaabo. Limaamu Ali ummii, ina daagoo, omo jogii gaawal Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam biyeteengal Zulfaqar, waɗi ko ɗemɗe ɗiɗi. Heen ɗemngal gootal ina winndaa Yaasin wal Qur'aani haa gasi. Ngala ɗemngal ina winndaa Sayfiyu haa gasi. Nelaaɗo tan waawi ƴettude ɗum e doole annabaagal, walla Limaamu Aliyu e ballal maana ene waliyullaahi. Nelaaɗo wiyetee nabiyullaahi, Aliyu wiyetee waliyullaahi. Ɗum luulal alaa heen. Aliyu ummii ina ƴetti maana gaawal ngal, ina daagoo e hakkunde yimɓe ɓe. Haa o yettii, o tawi naamninooɗo Nelaaɗo o ina darii hakkunde batu e Nelaaɗo on darii, o duufti gaawal ngal, ɗemɗe ɗe ngoni e innude Allah. O nanngi, o sodi daande maana neɗɗo o, hoore nde filti yanoyi caggal batu. O nanngi ɓanndu ndu, o lelni leydi, o yaɓɓi heen koyngal makko. Ɓanndu ndu ina siñña haa deeƴi, o tuggi gaawal ngal, o fufñiti gite ɗe, ɗe ngojji, ɗe mbii coy. Moussa Sow wayno gallaaɗo, o hucciti e yimɓe ɓe, o wi, "Hal min sa'il, mbele won naamnotooɗo goɗɗo?" Hay gooto naamnaaki. Ngun batu ko ɗum fotiri, maana hay gooto naamnaaki. Maana Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ɗum woni qissatul Isra wal Miraj. Ɓe tampini mo. Ɓe mbii, hankadi Muhammadu tampini en. Maana ko o haalatnoo fof, eɗen muña. Kono kadi o yehi dow asamaan, o haalde e Allah, o arti e jamma he, ɗum foori leƴƴi Aarabe fof, ma nan, o ɓeydo laamaade e dow men, o ɓeydo dañde martaba e dow men. Ɓe ndenndi, ɓe mbaɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, maana haa jooni idirab, hono maana haa jooni ko mbiyeten gerew. Maana nden ɓe ndenndi, ɓe mbaɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gerew, kañum e koreeji mum. Ɓe mbii ɓe ngonta yeey mo hay dara, ɓe ngonta soode marchandise makko hay dara. Kanko e joom suudu makko Khadija, kanko e bappaaño makko, maana en Abu Ɗalib, bammum Aliyu. Haa Nelaaɗo en, maana haa jooni, keyɗi, tampi, lorli no feewi. Maana wiyaama ko ɗum hakke duuɓi 3. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, Allah haaji ɓe mbinndi kaayitol, kaayitol ngol ɓe mbaɗi heen aadi, woto ɓe njeeyondire Nelaaɗo, woto ɓe coode mum, kañum e koreeji mum. Kaayitol ngol ɓe mbaɗi e Kaaba, kaayitol ngol woni toon duuɓi 3. Allah haaji yo Allah firtu maana oon aadi, sukaaɓe njoyo jogorɓe maleede, maana kaaldi kawri, batu Quraysi jooɗii. Heen gooto wii, "Onon, Muhammadu jeyaa ko e men. Leƴƴi Aarabeeɓe fof, maana mbayaani men nii. Ina kormoroo en, ina kormoroo suudu men Kaaba, ina kormoroo annabi men. Onon, en njehii neɗɗo haa en mbaɗi ɗum gerew, En njeddii ɗum, ɗum fof jaɓaani, haa en ngoppi ɗum nani maayo kam e koreeji mum, ma Arabeeɓe njalin ɗum, de ne hersini. Heen gooto goɗɗo no o to bannge bato he, wi ahaa kay, goɗɗo no o to bannge bato he, wi ahaa kay, goɗɗo no to wi ahaa kay, batu o boni. Ɓe mbi ɗum noon njaltino en kayit o, itten aadi o. Nde ɓe mbindi kayit o nde, ko ƴiiƴam ɓalli maɓɓe ɓe mbanno heen, ɗum woni timminde aadi o. Hade maɓɓe ittoyde kayit o, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o noddi bappaaño makko, Abu Ɗaalib, yaani bammum Ali. O yettinino kayitol Quraysi en mbinduno mbaɗe e nder Kaaba ngol. Mooƴu ñaami ngol haa laaɓi, haa heddi ko ɓe mbanno heen Allahumma, innde Allah nde. Ɗum tan heddi. Ɓe njaltini kayitol ngol, ɓe tawi ko noon woori. Aadi o firti. Ɓooyaani e ndeen hitaande, Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, Khadijatu natti joom suudu makko, giɗo makko, sehil makko, ballunooɗo mo, keedannooɗo mo e geɗe fof, kulaaɗo, kersaaɗo, sabu jawdi e ɓinngu moƴƴaagu. Ɓooyaani, bappaaño makko, Abu Ɗaalib, e baaba makko njiidi yumma e baaba, gooŋɗinaani mo, kono woniino président assemblée Makka, kulaaɗo, kersaaɗo, joom ɓiɓɓe, joom jinngooɓe, joom konngol, oon ne kadi maayi. Ɓee ɗoo ɗiɗo fof maayi e hitaande nde. Hitaande nde wonani Nelaaɗo sunu, hankadi o alaa kaɗanoowo mo, o alaa balloowo mo, so wonaa Allah, o alaa hankadi kulaaɗo, o alaa kersaaɗo, o yalti Makka, maanaa o feewi Ɗaa'ifa. Ɗaa'ifa hakkunde muɗum e Makka ko kilooji meetre 10. Woni toon baaba makko cawndiiɗo, kaaw makko, gorgol makko, denɗiiko, maanaa haa jooni o woni e waajaade ɓe. Omo ndaara mbele ma o dañ toon wallooɓe, mbele ma o dañ toon maanaa haa jooni semmbe, walla mbele ma o dañ toon maanaa haa jooni doole. Kanko Nelaaɗo Allah sallallahu taala e sallam, o woni toon balɗe 15, omo waajoo. Hol ko dañi toon? Ñande o ummoto, maanaa Ɗaa'ifa, ɓe nguurtini e makko haangaaɓe e sukaaɓe e dawaaɗi, ndewe makko, ina mbeddoo kaaƴe, ina mbeddoo ɗooɗe, ceeki comci makko, piimo kaaƴe, piimo ɗooɗe, haa ƴiiƴam yalti e ɓanndu makko, paɗe taƴkula o ɓoorninoo, ƴiiƴam no wooltortonoo, mbatti kolaade e koyɗe makko. Haa Alhaji Malik Sy wi to Mimiya, "Laaqa mina sufaha ma la afuhu bihi." Won gaa ko ɗaayɓe mbaɗi mo, ko mi yiɗaa haalde. Ɓe mbeddoo Nelaaɗo kaaƴe, haa tampa jooɗoo e leydi, ummoo kadi no wonde e Zeydi ibnu Haarisatin, maanaa ene surena ɗum kaaƴe, haa ɓooya ummina Nelaaɗo. Maanaa Yahuuda en ina ngoni e dow saŋe mumen, njurmii mo, itti enndu raisin, totti, maanaa haa jooni maccungel mumen, mbii, "Yah, ndokkaa oya," maanaa Aarabe garnooɗo no waajoo, Quraysi en ne wiya ko annabi, ƴeewno maanaa no Aarabe en mbaɗi mo, kamɓe mboni, nii ɓe mbatta annabaaɓe maɓɓe. Hay Yahuuda en njurmii mo. On addi enndu ndu raisin, totti mo, wii mo, maanaa ene ko halifaaɓe um tottuma, maanaa ko Yahuuda en tottuma, mbii ko haɗa e maaɗa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wii, "Bisimillahi," o nanngi o waɗi e hunuko. Maccungel ngel wii mo, "Iijam, bisimillahi arrahmani rahim de mbiɗa?" O wii, "Eey." O wii, "Ɗum de haaletaake e ndi leydi." O wii maccungel ngel, "Woto njeeɗa." O wii, "Njiyaami ko leydi ne wiyee Lubnaan." O wii, "Hol wuro?" O wii, "Ne wiyee Naynu, daande maayo Beyrut." Maanaa ko njeyaami koye koreeji Annabi Yunus ibnu Matta mo liingu monnoo o. O ko on wiyatnoo, "Bisimillahi rahmani rahim, bisimillahi rahmani rahim, haaletaake e ndi ɗo leydi." Ko ɗum waɗi mi kaalmi ɗum. Ko maanaa o wii maccungel ngel, Yunus ibnu Matta, maanaa ko sehilam, ko minen ndenndi annabaagal. Haa o wii, "Hay gooto woto ɓurnam e dow Yunus ibnu Matta, minen pote Allah." Maccungel ngel woni e ɓuucaade koyɗe makko, woni e ɓuurnaade koyɗe makko, maanaa haa gooŋɗinori mo, jeyta e juulɓe. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, o ummii toon ñande heen, on faati Makkatal Mukarrama, o ari maanaa haa e caangol, ina woni hakkunde Makka, maanaa haa jooni e Ɗaa'ifa, tawi jamma heɓtimaama ɗoon. Omo wondi maanaa haa jooni e Zeydi ibnu Haarisatin, maanaa haa jooni maccuɗo mo Khadija soodnoo, hokki mo, o jaɓi, o wii wonde maanaa ko ɓiyiiko, kanko Rasuulun bil haqqi, sallallahu taala alayhi wa sallam. O wondi tan ñande heen, maanaa haa jooni ko Zeydi. Ndeen ɓe ngari maanaa haa jooni jamma, eɓe ngoni e caangol wiyetee ko Waadu Nakhli. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ina juula jamma. O diidi diidol, o waɗi ɗum no suudu ni. O wii Zeydu, "Won e nder diidol he, wota yaltu. So wonaa mi wiye ya yaltu, wota yaltu." Zeydu ibnu Haarisatin woni e nder suudu diidol ngol. Nelaaɗo heɓi ɗa, ina jannga Quraana haa ɓooyi, dute ngoni e tellaade. Cit, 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 dute ina telloo. Cit, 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 dute ina telloo, dute ina telloo, dute ina telloo. Gila ɗo Zeydi yiyatnoo Nelaaɗo, haw natti ɗum yiide. Gila ɗo nananoo daande Nelaaɗo jannga, haw natti maanaa haa jooni, maanaa nande daande Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, sabu oolel maanaa haa jooni dute ɗe. Ɗum woni maanaa haa jooni won sariya mo ɓe ngarnoo naamnaade, hoore ina wara e maɓɓe, eɓe ina jilɓiri ɓe, eɓe ngari naamnaade. Lunndotaako. Zeydi ina heen. Nelaaɗo ne jannga Qur'aana, o tinaani haw yi dute ne tello. Cit, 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 dute ne tello, dute ne tello. Ɗo yiyatnoo Nelaaɗo, haa waɗi niɓɓere o natti ɗum yiide. Ɗo nanatnoo Nelaaɗo ne jannga, haa daande waɗi oolel, haw natti nande Nelaaɗo ne jannga. O huli, haw ɗeɓi yaltude o ƴeewa holko heɓi Nelaaɗo. Kono o miiji kadi Nelaaɗo wiino, oto yalte suudu ndu waɗi ndu. Ɗum maanaa o heddi ɗoon yamiroore haa bannge wenndogo. Nelaaɗo o nani duko, daaɗe keewɗe, o nanata ko daaɗe ɗe kaalata, o nanata ɗemɗe ɗe ko ngoni. Omo nana sawtuuji, o faamata. Weeti, kanko Zeydu ibnu Haarisatin, o naamni Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi, "Ya Rasulallah, mi huli, nde njiimi dute ina tello, niɓɓere heewi, nanmi lagat, duko heewngo, mi faamaani sawtuuji ɗi ko kaalata, mi ɗeɓiino arde mi ƴeewa, mbari ko jam jaggu ma, mbari ko jam jogi ma, mbari ko jam wonde ma. Miijiimi kadi, woto mi luulnde, a wiino woto mi yaltu suudu ndu." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi mo, "Ahan, sa yaltiino, ko njiiɗaa no wayno dute ko bifto ma, lorlu ma, mbar nda yaltaano. Wonaa dute wonno, ko jinneeji ummiiɗi nokku ina wiyee Nasibi. Nasibi ko nokku ina to Yaman, jinneeji ina koɗi toon, war hoore ina wara e maɓɓe. Eɓe ndonki anndude holi barɗo o. Ɓe ngoni e yiilaade caggal Annabi Muusa, mbele won ɗo goonga feeñi, mbele won ɗo Quraana telli, mbele won ɗo haala Allah woni, mbele joomum na ñaawana ɓe. Eɓe njiiloo e aduna he, haa ɓe ngari ɓe tawi ɗo mbiɗo jannga maanaa Quraana. Ɓe naamnii mi, Allah wahayi am haalani Jibriilu, haalani mi, kaalmi barɗo o, holi kañum, holnde wari, hol sababu no wardi, ɓe nganndi joomum. Ɗum waɗi heewɓe maɓɓe ngoonɗinii Allah, ngoonɗinii nelal am, njaɓi, kooti, ngonti waajotooɓe, kaalanoyi Qur'aana, maanaa kaalanoyi koreeji mumen. Ɗum woni, "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn." Wiiɓe wahayaama feewde e am, hettiima Qur'aana o nde njannganmi nde, nafarun, dental, minal jinni, e jinneeji. Nafru ina waawi tuggude e yimɓe tato fay dow, walla tuggude e yimɓe ɗiɗo fay dow, haa alaa kaddi, ɗum wiyetee nafar. Maanaa haa jooni fedde e jinneeji. Ɓe ngummi noon ko to wiyetee Nasibi. Wi, won konngol wi ko ɓe 12 000, won konngol wi ko ɓe 30 000, won konngol wi ko ɓe 7000, won konngol wi ko 70 000. Ko heewi luuraama e Qur'aana, no waawi wonde fof kam, ɓe ngari, Allah seediima ɗum e Qur'aana. Ɓe ngoonɗini Allah ni, ɗum waɗi enen e maɓɓe ndenndi nelal ngal. Nelaaɗo nelaama e yimɓe, nelaama e jinneeji. Ɗum waɗi enen e maɓɓe ndenndi nelal ngal. Eɓe njogii juulɓe, eɓe njogii annduɓe, eɓe njogii waliyaaɓe, eɓe njogii seerenɓe, eɓe njogii wirdooɓe laabi no njogoriɗen wirdooɓe laabi ni. Sabu Cheikh Tidiane ina joginoo almuɓɓe jinneeji ina heen, jinne mawɗo ganndaaɗo biyeteeɗo Samharus, maayi koko ɓooyaani. Joom lasraare en heewɓe ina nganndi joomum. Ko e almuɓɓe Cheikh Tidiane Sarif o jeyanoo. Kanko janngini Seydi Ali Al Harazimi, ballifiiɗo Jawahir Al Ma'ani o, kanko janngini ɗum Hizbul Bahri. Ɗum ina selli. Ko heewi geɗe lasraare ina nannga e makko. Ɗum waɗi kamɓe jinneeji, kamɓe e men ndenndi nelal, kamɓe e men ndenndi maana haa jooni annabi o. Annabi noon alaa e maɓɓe. 120 000, 20000, hay gooto heen wonaa jinne.